Gouvernement Sénégal ina e caɗele faggudu tiɗɗe kono Ahmadou Al Aminou Lo jagorɗo kolaɗo kuuɓal gouvernement wi wonde ɗe caɗele ina ñawde so tawi golloɓe ɓe jaaɓi jobdi kam e won e balle laamu uste. Amadou Ba kalfinaɗo goytali syndicat jangguinoɓe CUSEMS wi ɗum wawa wonde laamu fotani ustude jobdi golloɓe. Bangi aleruju état o wona état FMI jeyandu to wi ngare wonko e ngare lendi e tawi ɗo probléme mawɗo kambi jogui solution yo wat feere ha probléme réglo ko ɗum woni probléme gouvernement mais wona tan ar haal konngol nandi konngol FMI la nous pour nous wona laawol tew fatan wonde joni nak bangi ya e yobgol fonctionnaire uji ko minen wi ko ni laabi carte état o yo wat feere ha yim fof force e on saha Mamadou Demba Ndour tawaɗo e fedde syndicat saforoɓe e yeeyoɓe leɗɗe walla cafeji ina ɗaɓɓa yo laamu ngu ɓeydan ɓe jobdi maɓɓe. Nous médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes nous vivons minen cafroɓe e ƴeewoɓe cafaji emin guuri toñangue to banggue jobdele amen ɗum noon ko jagorɗo kolaɗo kuuɓal gouvernement o haali ko miɗo sikki wona minen ɗum toɗɗi ko haala woƴƴani amen saabu minen kam gila jobdi amen hewani komin accaɓe caggal ete min ceerata e woytade ɗum. Nous cessons de décrire. Laamu Sénégal no wasi ɓamde taksuji goɗɗi e hoore kuɓɓam ndiyam courant ko ɗum laamu ngu yiɗi dartinde so ɗum laatima ma cogguji ɗi ɓeyda.